Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, nuhayyikum bi tahiyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama, on tolnama ka Radio City FM ɗo, immorde koloma, haray karamo ko me'en, Oustaz Mouhamadoul Amine, hande ɓe senike hiɓe ɗo, e kipangol en oɗo émission hande, fi jaɓɓagol oɗo suumaye. Haray hiɗon geli suumaye o mbattike, hino hani ka yewten fi mayru. Haray noon karamo ko men Oustaz Mouhamadoul Amine, hiɓe senorani en ɗo mawdu labaɗo, mawdu hittuɗo, mawdu kelɗuɗo. Haray hiɗen weltaniɓe, hiɗen du'aniɓe, hiɗen jarniɓe. Haray onon musidɓe wonɓe ɓen ka lawol kisal, meɗen weltani on. Meɗen kadi hiɓe jokkani en ko laba, ko kelɗi, jannangol en ɓeɗo musidɓe meɗen, jannugol ka ɗo diina, wakkilo e ɗeɗo juulirɗe, wakkilo e ko ko ɓe wakkili ɗo, e ɗiɗo émission ji. Haray tigi tigi on, min weltanike on, min jarni on. Kamɓe kadi hiɓe weltani on, hiɓe du'ani on, hiɓe jarni on. Haray musidɓe julɓe, subhanahu wa ta'ala on malnu en, yo hisin en, yo okkor en kala ko nafata en aduna e lahira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e lahira. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanama, on jarnama fota, yo Allahu malnu en, yo hisin en, yo moƴƴinan en. Haray ko toli moɗon Oustaz, meɗen wiya on tafaddal ya Oustaz. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم تحية إسلامية، تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونهم سلاما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray Oustaz ko teddungal e moɗon taw ɓe bus maɓɓe ɓe, ɓe jenti on, ɓe sifude on. Gila e koto men Lukman wonɗo Liberia, e koto men Amadou Ba, haray honno Yaya Ba, ɓeɗo fof no sifude on teddungal e mon, haray tigi tigi on hiɓe jenti on, naam. Ɓe wiya ɓe jazahumullahu anna khair. Naam. E bismillahi jalla wa ala hande. Naam. E nde ñalande ɓurde moƴƴude ñalaɗe ɗum ko yawmul jum'a. Naam. Haray inchallahu ko ɓeydeten ko fi hebilagol, e fi o ndu lewru e wondude barki. Naam. Shahr Ramadan. Naam. Sabu ɓure mayri on no ɗuuɗi, nafa mum on no ɗuuɗi. Naam. Ko ɗum ɗo woni, e haray yewtere nde. Inchallah. E o radio hande barkinaɗo ɗo, Inchallah. City FM 88.1. Inchallah. Wonɗo koloma ɗo. Inchallah. Haray, e julɓe ɓen fop no wasiya fi kulli makan. Naam. Kala ka ɓe woni, nokkure kala ka ɓe woni, bi munasabati dukhuli shahr Ramadan. Naam. Fi hebilagol, fi naatugol ndu lewru e suumay wondude e barki. Naam. Ɓe fof ɓe yamira tawo aranun ɗum bi taqwallahi azza wa jalla. Naam. Kulol Allah taw. Naam. Wal musabaqati ila kulli khayri. Naam. E adonirgol kadi kala moƴƴere. Naam. Ko woni e mum. Naam. Ɗum ɗon julɓe ɓen fop no wasiya hoore mum. Hiɗen wasi hoore men, enen e julɓe fop. Naam. Ɗum ɗo binnama kala julɗo. Inchallah. Yamodira kadi goonga. Muñño e kadi e ko woni e mum kon, ko woni arde kon. Naam. A heefante zunubaji ɗi waɗunoɗa ɗin. Naam. Allah yafantoma ɗi. Naam. Kala hoorɗo ndu, o wakkili e korka kan. Naam. O laaɓi. O heɓay mo, o Allah yafantomo junubaji makko. Allahu akbar. Ko ɗum si tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, si tawi suumaye on ari, idha dakhala Ramadana, futihat abwabul janna. Allahu akbar. Si suumaye on ari, dambuɗe aljanna ɗen jeetati udditete. Allahu akbar. Ko nema honno? Ah, wa ghulliqat abwabu jahannama. Allah. Dambuɗe jahannama ɗen soke, ɗe jeɗɗino. Allahu akbar. Ɗe fof ɗe soke. Allahu akbar. Tayib. Ko noon kañum kadi, Naam. sulsilati shayatin, seytanuji ɗin tumbete. Allahu akbar. Seytan e hooreɓe mum ɓe njowono ɓe fof. Naam. Awanuhu. Ɓe fof ɓe dumbete. Naam. Ɓe be e groupe mum ka keppiri. Allahu akbar. Allah lanɗo goto dumba ɓe fof. Allahu akbar. Ɓe fof paray ɓe haɓɓa. Ko ɗum si tawi Allah lanɗo goto on Naam. yewti julɓe ɓen fi ndu lewru. Naam. Golle moƴƴe ɗen no hawni e mayru. Naam. Allah daali e hadith al-qudusi, "Kullu amal ibnu adama Naam. lahul hasana bi ashri amthaliha illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kala golle ɗe bani Adama gollata, ɗe fow himo jogii moƴƴere hunkun, so waɗi, o heɓay baraaji 10. So wonaa korka kan. Ɗum ɗon ko personnel hakkunde ma e Allah. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ɗum ɗon ko min Allah, ko min yoɓata. On faami? Ɗum ɗon ko Allah lanɗo gooto yoɓata fii korka kan. Jooma daali fii on ɗum. Sabu hooroowo on, taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu. O acci kala ko welata mo. O jogiti hoore makko e ñaametee on e njaram ɗam fof. Fii on ɗum min ajli, min ajli, fii Allah. Ko fii Allah waɗan ɗum ɗon. Kono si tawi woni hooruɗo, fof no woodi ka Nulaaɗo maaki, en aroya ɗe hadiseeje buy yeeso. Aray, e lissa'imi farahataani. Hooruɗo no jogii weltande ɗiɗi. Weltande tuma o hawri e Allah, e weltande tuma o huntoto. O hoori mo huntaade. O yetti Allah. On faami? E weltande tuma o hawro e Allah. Ko ɗum waɗi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fewndo daragol ndu lewru ɗo, kana yubashiru ashabahu bi dukhuli Ramadan. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam weltinayno sahaabaaɓe ɓen fof naatugol ndu lewru suumaye. Wonaa innugol, he, ɗo kadi suumaye ardii hikka e satteende. Suumaye ardii hikka e nii e nii. Suumaye ndaare, a hikka mi anndaa no gerdirten. Hikka ɗum e ɗum ɗon. E, moodi, yo ɗum yahu noon. La ilaha illallah. Ndaari, nani ko julɓe woni e yewtude. Ndaari no julɓe ɓe wa'i. Wano ka deftere Allah nden tippi to. Fewndo ɗo, hay ɗate ɗen fop, tarawje ɗen fof no windeede peinture, sera tarawon fop. Allahu akbar. E cuuɗi ɗin fof ɓe ɓe ka woni. Maakitin fof no ƴetteede, kala ko woni ka suudu conci kiɗɗe ɗuma fof naɓe ka harraaji. Allahu akbar. Ka wanteeri ton. Allahu akbar. Fof naɓe ton ma waɗe, inne yo mooɓe, koye dolo koye yo ton ɓe aylo yeeya. Yeeyay ɗum. E ɗum ma koye dolo koye danoyo ma ɗuma. Fof haray ɓe naɓude, mo be haray ɓe naɓude ka harraaji. Ɓe naɓude ka nokkeeli, kadi e ka wanteeriiji, ka banjoyte e ka nokkeeli ka naɓante julɓe, ɓe naɓa bili ɓoya ton. Kamɓe tellement ko ɓe teddini lewru ndun, ɓe sansana e lewru ndun hay conci. Ɓe sansana e lewru ndun hay conci. Ɓe pentirana ndu laawi. Ɓe pentirana ndu laawi ɗin. Allahu akbar. Ɓe pentira cuuɗi ɗin. Allahu akbar. Ɓe sansa conci maɓɓe ɗin. Ɓe sooda parfumji. Naam. Ɓe looto. Mo yiɗaa wo si moosi e ma. Ma mo fottuɗaa wo jaɓataa serton o innaali okkoran du'a. Machallah. Ɓe inna okkoran du'a. Alhamdulillah. Hara mo yiɗaa wo no welti. No woni welo welo. Ko haayi nokkeeli ɗin fop hakkunde juulirɗe ɗen Makka e Madina. Naam. Piliyeeje ɗen fop, Oustaz. Naam. Ɗe fof mi o ministre jo heɓi o ministre jo ɗo huntinta. Ɗum ɗo alaa golle sona huntingol tun. Ɓe ɗaɓɓa innugol a jaaraama. Si a ari a huntike ɗon, pileeti hun. Pileeti on, ka be gertogal no fawi e ñiiri, e kala ko faalɗaa, ɓe ƴetta ɗon, wano 50 riyal ma 100 riyal ɓe fawa hoore ɗon kadi. E, ko ya aru wona ya yoɓu si ñaama, ko ya ñaamu yoɓeɗaa. Ko ya ñaamu yoɓeɗaa, si tawi a yoɓetaake a ñaamantaa o tigi wurin ɗon. Allahu akbar. Ebba ɗum ko welo welo e neema. Si o koriima kadi a wi no fanɗi, a yawi o ɓeydanta. Allahu akbar. E teddingol ndu ɗo lewru on no. Allahu akbar. Haray mo moosane. Allahu akbar. Naam. Si on gaynii ɗon no woodi hôtel ji bus. Ɗi karamokooɓe hay Cheikh Abubakar Jazairi no joginoo. Naam, a yaata, huntina, ñaama, yaata kala ko faalaɗaa e ñaametee o. Ko ya artun ka? Ko ya artun jooɗoɗaa. Ñaama. Landoɗaa ko faalɗaa ko ñaama. Haa lewru ndun maaya a yoɓataa fus. Allahu akbar. Jooma jawdi, ndaare jawdi ko gollata. Ebba ɗum no foti, ebba yo ɗum wonan en kam en ga kadi honno Oustaz. Ndaare jooma jawɗi ɗen. E ɗum no laba moodi. Wona taw hara. Jooma jawɗi ɗen, miskinaaɓe Allah ɓen. Hiɓe haɓɓi jawle maɓɓe ɗen. Allahu akbar. Acci ɗon hay ittugol zakkaaji ɗin laaɓa. Ebba ɓe non. E hoore julɓe ɓen e suumaye enen ndaare wallahu. Allahu akbar. Ndaare juuluɗe ɗen no wa'i. Allahu akbar. Hay juulugol ngol. Naam. Ko subbuyro buy. Hulɓini. Fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan darnde. Allahu akbar. Ka jogo jagaare woni o, ko ɗon ɓurani yimɓe ɓe. Haaju mum alaa e waaju. Non no hulɓini, Oustaz. Sa ɗum annike. Ɓuri hay Oya no ñalli horde kono sa acci ɗon paɗe kese. L'islam o wona ɓornagol doloke on tum. Pellet, Oustaz. Ko mais o tigi o yiɗa l'islam o. Naam. Ndu lewru ɗo, wa mayru ala. Naam. So wona tuma suumaye kadi arti. Allahu akbar. Si a heɓi ɗo, a heɓi, sa faɗi, a faɗi. Allahu akbar. A annda si aray ndu tawitete. A annda si aray tawite kadi. Pelleti ɗum. Kono ko ndaaru njelo feƴƴini, ko nduya feƴƴi. Ndaaru woɓɓe ɓen balɗe tati suumaye heewa tef. Si woni gila ñande joyi, jeego, jeeɗiɗi. Naam. Maa ka 10. Naam. Tawa buy alaa to. Ko non wowno, ko non Nawnaaje ɗen fof kadi ko fewn ɗo memminoto. Allahu akbar. E ngaali yo Allah newna en hara si ɓe ari. Hara en wernay ɓe moƴƴa, hara ɓe hootata, ɓe aray ɓe tun yer balɗe. Ko ɗum ɗon. Yo Allah newnu ɓe ara hara ko lewru ndun fof ɓe arani. Hara ko lewru ndun fof ɓe arani. E Oustaz, on jaaraama, mi weltanike. Ɓe heɓila to law. Naam. Ɓe waɗa balɗe arane ɗen seeɗa ni. Naam. Ka sakkitode ka ɓuri moƴƴude ɗon. Naam. Ɓe ñaama. Allahu akbar. Woɓɓe ɓen gila inna e awa hannde ko Laylatul Qadri gila bimbi nden ñande ñaamay. Ɗum no hulɓini. Ɗum alaa. Si tawi noon woni Naam. ñalaande ɗaɓɓaande ko ñande 29, Naam. haray ɓe ñaami nden ñande ko honɗum? Wona haray ɓe ñallirno tun suumaye on. Haray no hulɓini, no yurmi. Lewru ndun no jogii geɓe moolanaaɗe. On jaaraama, Oustaz. En ara yeeso. On jaaraama, Oustaz. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yubassiru ashabahu fi shahr Ramadan. Allahu. Weltinayno sahaabaaɓe maɓɓe. Allahu. Ɓe inna welte lewru suumaye ari. Wona e moodi awa suumaye arani en hikka kadi. Hara no moni. Hara no moni. Hara no seytine. Kon to l'islam o, kon to ɓen julɓe woni. Yo Allah arsuku en l'islam o. Nulaaɗo maaki. Naam. Ɓe maaki, "Atakum shahr Ramadana shahru baraka." Allahu akbar. Ko lewru wondude e barke ari e mon. Allahu akbar. Yunzilu Llahu fihi rahma. Allahu akbar. Allah tippinay yurmeende makko nden e mayru. Allahu akbar. Wa yahuttul khataya, Allah montay boneeji ɗin. Naam. Wa yastajibu du'a. Naam, Oustaz. Allah jaabinay du'a on e mayru. Allahu akbar. Du'a on non. Naam. Ko ɗo yimɓe ɓe woni heɓaade woɓɓe ɓen. Naam. Waawata du'aade ɓen ronkanaade de sirku. Ɗum ko ella. Du'orgol mayɓe. Ƴetta goɗɗo inna yo Allah alanɗo gooto walle sabu makko. Ɗum ko ɗum warrataake non. Ma du'orgol mo alaa ɗon. Naam. Hara karamoko ma no wano Sénégal. Naam. Inna yo Allah yaafolan sabu karamoko an ton. Wona non du'orte. Naam. Si a du'oɗo a fewtay Allah. Naam. Toroɗaa mo. Hafranal. Naam. Du'a ko du'iɗaa, du'a on Allah jaabinay. Naam. Ko jaaboto ka suumaye ɗo kon, Naam. a heɓata wano ɗon. Naam. Wano o tereeti ɗo. Ko tereeti, ko occasion. O ko occasion molnaaɗo. On jaaraama, Oustaz, min weltanike on fota, min jarni e moƴƴa. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ka Radio City FM wonɗen e ka laawol kisal, ko karamoko men Oustaz Mouhamadoul Amine woni ko woni e waɗande on nde ɗo yewtere. Haray non kala e mooɗon faalaaɗo yewtude, yo o winndu na'am, ma o winnda oui, ka honno ka compte makko Facebook, ka laawol kisal ka o woni e siifude ɗo, ka o winndi ɗo oui ma na'am, min yi'i wo, haray min anndi mo faalaa waɗeede en direct, haray min jonnay mo micro on, o wowla, karamoko en jento. Si tawi kadi ko lanndal o mari, mo waawi lanndaade, ɗum kadi hiɗon newnana, hiɗon weltana, hiɗon jarna, haray ko teddungal e mon, ko tooli mooɗon, karamoko men hiɓe weltani on fota, hiɓe jarni on moƴƴa, kala faalaaɗo jonneede micro on o yewta, o udditane, hara yo winndu to oui, ma ɗum na'am. Wano Cheikh Loukman, ɓe wonɓe Libéria, kamɓe réseau no moƴƴi ka ɓe won ɗon fewndo ɗo, hiɓe waawi winndude oui ma na'am, si ɓe faalaa maakude, haray ko tooli maɓɓe, inchallah. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi anndintinta, fii toujours yo en waaw naftorde ɓee ɗo karamoko men, Oustaz Mouhamadoul Amine. Haray oustaz en, ɓe buy e maɓɓe, hiɓe siifude on, hiɓe weltani on, hiɓe winndani on ga binndi labaaɗi, tigi tigi on, ɓe weltani on moƴƴa. Haray hay suddiiɓe kan no nder ga, wano jaaja men Ijjatu Ba, ɓe winndani on ga longue vie à vous. Haray ko teddungal e mo, Oustaz. Jazakumullahu anna khayran. Naam. Cheikh. Naam. Weltingol fii daragol ndu lewru e julɓe ɓen. Naam. Koko Nulaaɗo maaki kon, "Atakum shahru Ramadana shahru baraka." Naam. Yunzilullahu fihi rahma wa yahuttul khataya. Naam. Wa yastajibu du'a wa yubahillahu bikum malaikatahu. Naam. Fa arullaha min anfusikum khayra. Inchallah. Allahu lanɗo gooto on. Nulaaɗo maaki ko lewru wondude e barke ari e mooɗon. Pellet. Yurmeende Allah nden tippoto, Allah montay e bakkatuuji ɗin, o jaabina du'awuji ɗin. Pellet. Allah no ɓeydi malaa'ikaaɓe jippotooɓe, ɓe jippotaako so wonaa e ndu lewru. Allahu akbar. So wonaa e Ramadana. Ɓen ɗon aray, ɓen ɗon aray, ko fii ɗum ɗon ɓen ɗon aray. Enen ko e spécial lewru ndun ɓe arata? Spécial fii shahr Ramadana. Allahu akbar. Ɗum ɓen ɗon arata. Ɓe ara ɓe golla honɗum, Ustaz? Ɓen ɗon ko ɓen ɗon Allah ɓeydi, artata ɓeydana on. Naam. Wiide amin du'a mon on. Machallah. Ko ɗum waɗi du'aaji ɗin koye ɗi moƴƴi ɗo. Allahu akbar. Dewal ngal koye ngal tiiɗungal moƴƴu. Inchallah, yo Allah newna en ngal moƴƴa. Jooma daali, "Farullaha min anfusikum." Naam. Ko ɗum Nulaaɗo maaki. Machallah. Holle Allah wonkiiji mon ɗin wondema hiɗon welti. Naam. E ndu lewru. Naam. Wonaa hiɗon aani. Naam. Ko ɗum si Nulaaɗo maaki, "Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatullah." Allahu akbar. Ko hombo woni aaden malkisaaɗo, perduɗo on, ko harminanaaɗo moƴƴere nden e mayru. Mo heɓaali moƴƴere e mayru, on ɗon haray perdi. Allahu akbar. Yo Allah dandu en ɗum sey. On jaaraama, Ustaz. Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki ɓe haɗi de en e fii ndu lewru. Naam. Ɓe maaki, "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl, fa laysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Allahu akbar. Si tawi o tigi accaali wowlugol kala ko ari ka hunduko makko, e konnguɗi tooñe, e bandiyaagal, e ñoore, Naam. e wowla kala ko yiɗi. Naam. Allah haajaaka e wowlugol konnguɗi majjere. Naam. Yenna baaba fenɗo. Allahu akbar. Si o tigi tertaaki ɗum ɗon. E hoore himo hoori. E hoore himo hoori. Naam. Hay so o hoora ɗum moƴƴa. Hay so o hoora moƴƴa, wonaa fii saka himo hoori. Naam. Allah haajaaka fii o ñalliri. Allahu akbar. O acciti ñaamugol e yargol. Haray ɗon o hoora o ñallir. Haray o hoora o ñalli. Allahu akbar. No hulɓini honno, Ustaz? Ɗum ɗo yo jam, teddungal jama. Haray tigi tigi on no hulɓini, no hulɓini. Haray on weltanaama, Ustaz, musiɓɓe men ɓen hiɓe weltano on tun, hiɓe weltano on tun. Jazahumullah. Wano jaaja men Fatumata Ramadan, ɓe ɗo kamɓe sa ko lewru suuma e ndun ɓe innitira. Haray ɓe windani on Allahu akbar. Haray tigi tigi on o weltanaama, on jarnaama fota. Ustaz, haray noon on newnay honno faaleteeɓe naatude ɓen, newnanen ɓe ɓe naata. Haray koto honno ya Sow. Haray tigi tigi on men naɓani on ɗon micro on, haray ko tooli moɗon, haray inchallahu haray men jonni on ɗon fii yo o waawu maakude. Ustaz en jento si tawi réseau on jaɓi, jooni ustaz en no maakude kene haa ƴetton. Continue, ustaz. Ɗum fof no wasiya. Naam. E nder ndu lewru. Naam, ustaz en ɓe seenike. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, koto men Yaya Sow ko honto wonɗon? Naam, naam. Meɗen Algérie ɗo. Meɗen Algérie, Algérie. Naam, naam, naam. Maake. Eyo, ko weltana. Ko tooli mo meɗen jenti. Naam. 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 Naam, koto Yaya Sow. Naam, wiimi meɗen welti ko wonɗon e maakude ko. Meɗen welti ko wonɗon e maakude ko moƴƴa moƴƴa. Naam. Haray kadi miɗo faala on kadi yo on ɓeyditanɓe menen sukaaɓe ɓen. Naam. E haray ko yo men rento, ko yo men rento e ɗi laawi wonaaɗi e saakiteede ka hoore réseaux sociaux ji ɗo. Ko ɗum woni mi faala kadi yo on ɓeyditan men, surtout noon kadi ka suumayee on woni e daraade ɗo. Naam, naam, naam. Haray ko ɗum noon, haray kadi meɗen tori on kadi ballal hella on waajoɗon menen ɓe sukaaɓe moƴƴa, parce que yennooreeji ɗin kadi no ɗuuɗi to. Naam. Haray ko Naam, naam. Naam, réseau on noon no salaade ka wonɗon to. On ɓeydi tan noon menen sukaaɓe, parce que tigi tigi on meɗen waɗde molanaade réseaux sociaux. Ɗum ɗon faalaade on ɓeydi tan men. Naam, naam. Naam. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray kadi mi nodditi on kadi, inchallah. Naam. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa, yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray min jarni on, mi weltanike on, réseau on noon faalaama salaade ka wonɗon ton. Haray miɗo wi'a on ko tooli moɗon, mi weltanike on nani. Haray karamoko men kadi nani ko maako ɗon ko. Awa, jaaraama bi albarka. Haray on weltanaama, on fota nani ko ɓee ɗo maaki kon. Haray ustaz en fii yo on anndu tigi tigi on jama on no weltani on, no siifude on moƴƴa e nder leyɗe ɗen. Anndi ɓee ɗo ko Algérie. Julde Diallo, ɓen ɗon kadi ɓe maaki ɓe faala maakude. Jooni hiɗen naɓande micro on kamɓe kadi, ndaaren ko honɗum ɓe maakata ɗo e ɓe ƴettu, haray hatta maakon kene. Naam. Inchallahu, Cheikh. Naam. Wiya ɓe Algérie, jazahumullahu anna khair. Naam. Si Allah jaɓi, Naam. yimɓe ɓen, ɓe suumaye on. Naam. En yewta yimɓe fof. Naam. Fii telemma affaire ɗi ñooreeji. Naam. E fii telemma taksir. Naam. Ko yimɓe ɓe woni e raɓɓinɗinaade. Naam. E dewal ngal e façon piiji ɗin buy. Naam. Ñiiɓugol fii laawol ngol. Naam. Ɗum ɗon en nani ko ɓe maaki ko. On jaaraama. Si Allah Assalamu alaikum. Alaikum salam, tokora. Naam, ko honno, ko honto wonɗon? On jaaraama de, naala toon. Alhamdulillah, ko honto wonɗon? Min kadi tigi miɗo Algérie, miɗo Algérie ɗo nini to. Alhamdulillah, naam. Alhamdulillah, naam. Haray ko honɗum marɗon ko maako, meɗen jenti on. Haray tigi tigi on weltanaama, karamokooɓe men ɓen fof ɓe weltanaama. Ɓen tori Allah, yo Allah waɗu en nani jaɓi ko ɓe woni maakande en ko. Amin, amin, amin. Haray maakuuji maɓɓe ɗin meɗen jento ka YouTube, meɗen ndaara kadi Facebook ɗo, wano docteur en, haray tigi tigi koko ɓeya maaki kon jooni, haray ko on ɓeydu ɓeyditande men, menen ɓe sukaaɓe, ila e jooɗiiɓe ka men Lagine haa e yaltuɓe. On jaaraama. Ɓeyditanon en waajuuji fii, surtout communauté men on, haray wano sukaaɓe ɓen woni ka jiwɓe, woni ka sukaaɓe worɓe, yo ɓeydu wattande hakkil, ɓeyda jogitaade diina lislaamu kan. On jaaraama. Ɓay wano menen sukaaɓe buy, sukaaɓe fewndiiɓe ɗo buy, haray tigi tigi no way wasi no welsindi seeɗa e affaire diina kan, haray le ɗum ɗon haana. Haray ko tawruɗen ko mawɓe men ɓen, ɗen tori Allah, yo Allah wawnu en jogitaade ko tawruɗen ko mawɓe men ɓen e fee diina lislaam. Naam. Haray ko ɗum ɗon mi marno ko mi hollita on. Meɗen weltani on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Yo Allah ɓoynude en e karamokooɓe men ɓen to. On jaaraama fota, tokora, haray min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa taala on yoɓu on onon kadi ko ɓuri e moƴƴude e jooni. Awa, wa aleykum salam wa rahmatullah. Allahumma amin. Awa, on jaaraama. Haray en weltanike an ɗo kadi Algérie, haray maake to kadi Balde. Ɓee ɗo kadi no faala maakude Oustaz, haray tigi tigi on newnanen ɓe kamɓe kadi, ndaaren si tawi ɓe maakay, si réseau on jaɓi, inchallah. Naam, haray en naɓaniiɓe ɗon kamɓe kadi. Haray en nani ko ɓeeɗa maaki kon, on nani kadi ko ɓe maaki kon, Oustaz. Ƴetti wo, inchallah. Naam, Oustaz. Ko wiɗen kon en weltanike ɓe. Naam. Moƴƴa noon. Naam. En nani ko ɓe maaki kon. Naam. Si Allah jaɓi, ɓe jama on ɓeydante. Inchallah. Fii telemma ñiiɓugol ka diina. Inchallah. Ɓe maakiri noon. Inchallah. Tabitugol e diina kan. Inchallah. Si Allah jaɓi, ɓe jaaraama. Inchallah. E ko ɓe holli kon, inchallahu. Si Allah jaɓi. Naam. En waɗay yeru men on. Inchallah. Inchallah. Haray ko en gooto e ɗum, inchallah. On jaaraama. Mi wiya ɓe jazahumullahu anna khayr. Naam, on nani ko ɓe maaki kon. Naam, on jaaraama, Oustaz. Haray tigi tigi on, on nani ko ɓe maaki kon. Haray koto Balde men naɓani on ɗon. Onon kadi, non no micro on, fii yo waawu jaɓude. Haray on acceptay ɗon tun, ino yaande on ɗon, si tawi réseau on jaɓi, Oustaz en hiɗo waawi continde maako on kenente, ɓee ɗo jaɓaali taw. Haray non kala jaɓoɓe kadi, hiɗo waawi ɓe jonnude maako. Naam. On yaafoto, ko woni e ɗum. Ko ni, Naam. Toujours. No wonirɗen noon ko enen ɗiɗo, ko Cheikh min Mouhamadou Amine Ibn Abdoul Aziz Ba. Naam. Jibinaaɗo Kaytunte Ba. No woni, Oustaz. Jannguɗo kulliya daawa woni waɗde yewtere. No woni. E Cheikh Mouhamadou Julde Bañam. Naam. Jooni noon, fii telemma affaire o munasaba Ramadana, ko ko wonɗen e yewtude, jaɓɓagol ndu lewru suumaye, julɓe ɓen fop no yamira bil istiqamati fi ayyamihi wa layalihi. Naam. Yo e ñiiɓugol e ñalaaɗe ɗen, jemmaaji ɗin e ñalaaɗe ɗen. Naam. Fii honɗum? Naam. Al munafasa fi jami amalil khayr. Naam, naam. Pooɗondirgol, pooɗondirgol denndanangal moƴƴereeji ɗin. Moƴƴereeji ɗin, On jaaraama. Mo bee inna ko kañum ɓurata. Naam. Ɓurɗo ma ɗo wo heɓi. Naam. Moƴƴereeji ɗin noon no ɗuuɗi e lewru ndun. Naam. No jeeya e moƴƴereeji ɗin, hebbingol janngugol Qur'an. Allahu akbar. On jaaraama. Ndaare sahaabaaɓe ɓen, naam, no ɓe janngirayno Qur'an e nder balɗe tati. Naam. Woɓɓe ɓen balɗe tati hara gayni Qur'an. Allahu akbar. Ko wakkilare. Ndaare enen jooni, Qur'aana on. Allahu akbar. Qur'aana on, hebbingol janngugol Qur'aana on e ndu lewru. Naam. Sabu Qur'aana on ko e mayru tippi. Naam. Ko lewru wondude e teddungal. Naam. O tigi jannga, naam, Qur'aana on. Tasko haqqila Qur'aana on. Naam. O tigi hebbina kelema moƴƴereeji ɗin, wi'ugol subhanallah, naam, alhamdulillahi, la ilaha illallah, Allahu akbar. Naam. Toro Allah. Naam. Yo Allah yaafano ɗum junubaaji ɗin. Naam. Toro Allah aljanna. Naam. Toro Allah, yo Allahu lanɗo gooto on dandu ɗum yiite. Inchallah. O tigi julɗo on hebbina ɗum ɗon. Naam. O ɗuɗɗina ɗum e ndu lewru. Naam. E denndanangal moƴƴereeji ɗin fof o tigi waɗa e lewru ndu. Naam. Mi continue, Oustaz, continue. Haray ko ɗum ɗon ɓuri. Adda mi explique na ɓe. Continue, Oustaz. Naam. Haray ko ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray. Haray ko ɗum ɗon ɓuri. Assalamu aleykum. Fa hadha min afdali ma yatakhallaqu bihi al-insan. Naate ka Facebook moɗo windo. Wa yuntiqu bihi lisan. Ko ɗum ɗon. Haray e ko ɓuri moƴƴude jikku ngu neɗɗo jikkinorta, neɗɗo heɓata jikku. Ko non woni, fop ko non woni. Jon tuma kala kala ko ɗenngal ngal towata wowla kon fop. Ay, ko sabu ko ko juulugol e Nelaaɗo, janto innde Allah. Ɗuɗɗina jantagol innde Allah, wiya la ilaha illallah, Allahu akbar, wiya astaghfirullah. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude e jikkuji ɗi, ɗi neɗɗo haani jikkinorde. Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala, mo daalani, mo yewti en ka suratu Ahzab. Ya ayyuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Onon yo gomɗinɓe Allah, jante innde Allah ko ɗuuɗi. Ɗum ɗon noon ko en watta yiili ka suumaye ɗo. Jantoɗen innde Allah ko ɗuuɗi. Ko ɗum kadi jooma daali, "Wa sabbihu bukratan wa asila." Wi'e subhanallahi bimbi e kiikiiɗe. Bi maana on a bimbi tuna kiikiiɗe. Ila bimbi ha kiikiiɗe wi'e subhanallah. Jante innde Allah. Allah no daali, "Fadhkuruni adhkurkum, washkuru li wala takfuruni." Ye, haray jante innde an, min kadi mi janto innde mon. Yette lan wata on yeddande. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali. On faami? Al iktharu min dhikrillahi. E hebbingol jantagol innde Allah nde. E du'ora mo. Mustahabun fi jami'il awqat. Ɗum ko yiɗa ɗum e denndangal waktuji ɗin fof. E hoore julɓe ɓen. Wona an, si tawi woni a yehi juulama ka juulirde, a yalti, ko tuma waktu fewndoyi wo kadi, hannde kadi haray, kono ko wowlugol fii piiji aduna. Surtout noon ka suumaye woni e daraade ɗo. Ko ya watta yiili dey. Ko ya watta yiili muraadu moƴƴo. Ka suumaye woni e daraade ɗo. Ye watta yiili. Wata goɗɗum perdine, haray ɗa ñalli horude. An haaju ma alaa sana wowlugol fii heeferɓe. O équipe ɗa, o équipe ɗa. An ko ɗum ɗon. An haaju ma alaa. An hiɗa sikkude. Ɓay ko a paykun, ma ɓay ko a suka, ma ɓay ko a wawɗo. Ɗon on, hay sa waɗaali ko moƴƴi fen ɗon, ko tuma nawiɗa tun si waɗa ko moƴƴi. Ko yimɓe watta yiile ɗum. On jaaraama. Sukaaɓe ɓen watta yiile. On jaaraama. E mawɓe ɓen watta yiile ndu lewru. On jaaraama. Ɓe jaɓɓora ndu moƴƴere nden. On jaaraama. Ɓe jannga Qur'aana. On jaaraama. Ɓe heɗo Qur'aana. Ɓe janto innde Allah ko ɗuuɗi. Wi'ugol subhanallahi, alhamdulillahi, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah. Allah min torike ma aljanna, dandu men yiite. Ɗum ɗon on wata iw e juuɗe, e kunduɗe julɓe. E hino fewndo ɗon no jaabo. Fewndo ɗon, kala kun toriɗa wo, ko duubul. Allahu lanɗo goto duubulante o jaabi. Allahu akbar. Ko ɗiɗo du'ete. Wona Allah, wona ya a innu iɗa wolde goɗɗum goo. Wona ko wawata heɓude bakkatu. Ma wowla innde heeferɓe ɓe hoorata. Ɓe ala e ɗumannaade fes. Terto ɗum ɗon. An julɗo on jogo hunduko ma kon. Ka suumaye. Hebilo. Wata hunduko ma wonu wowlugol fi heeferɓe tun. Fi bandiji ko woni e juude ballon. Bandiji ko woni e ɗumannaade fes. Acca omba deftere Allah nde. Acca ka juulirde. Acca ittugol sadaka. Acca juulugol ngol. Haray ɗum ɗon julɓen fof yo hebilo ɗum. Paykun wo, mawɗo wo. On jaaraama fota. On anndi, Oustaz? Subhanallah. E fayɓen, Ɓe annday mo bee ko golli wo ko golli. Yo ɓe wa'u wa kun paykun innunoo kun. Naam. Imminoo kun dari, immotonoo kun daro juula tumbere jemma. Naam. An, neene makko inni an ko a paykun. Wano maani ko no immantoɗaa juula fewndo ɗo. Ari an, a hewta ɗon taw, ndaari, ndaari. Paykun inni, hee, min, ko o Qur'aana. Allahu akbar. Tun hawnimmi, ko Allah daali waquuduha nnaasu wal hijaaratu, on ngee yiite. Ko huɓɓitiroyte ko yimɓe e kaaƴe. Allahu akbar. O wi, neene, ndaare ko wonɗon e gerde. Naam. Ko ɗum waɗi mi immaade juula jemma. Ndaare kum pay, ndaare mi tawi leɗɗe ɗe wonɗon e ukkude ɗen. Ko tosokoy koy wonɗon e ukkude, ko koy attoto mukkude. Allahu akbar. Tawi o waɗani, o waɗani neene makko mbaaju. O wi, jaka, miɗo hulu wata mi wonu huɓɓitiroyteeɗo ñande janngo. Allahu akbar. Paykun de wi ɗum. O anndi kum paykun heɓi hakkil. Machallah, hakkil moolnaaki. Hakkil moolanaaki. Hakkil moolnaaki. En anndi, o wi wo mo anndi, wo ko tosoke ɗen attoto mukkude mo. Non woni. Jane ɗen. Non woni. Ɗum ɗo waɗi ko en watta yiile. On jaaraama. Haray ko ɗum waɗi ko en watta yiile e ɗum. On jaaraama. E yamiriiɓe ɓe wakkilo. On jaaraama. Ɓe rewa Allah. Non woniri. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, naam, wa sabbih bihamdi rabbika bil asiyyi wal ibkar. Allahu akbar. Subbuhino, yetta Allah, bimbi e kiikiiɗe. Allahu akbar. Suratul Ghafir. Wallahi arba. Allahu akbar. Ko ɓura yiɗeede e konnguɗi ɗin fow ka haala kan ka Allah, ko konnguɗi nayi ko ɗenngal ngal towta fii. Naam. Subhanallahi walhamdulillahi, naam, wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. La yadurru bi ayyihinna bada'ta. Allahu akbar. O hadiisi ko Imam Muslim filli. Ok. On faami? Naam. Ɗiɗo, wata julɗo deƴƴu ɗi, wata o fowto ɗi. Naam. Aray mo faami. Ɗi ko en heɓilo ɗi muraadu moƴƴo. Naam. Subhanallah, alhamdulillahi, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ɗiɗo koye wiiɗi ɗi. Ko ɗum waɗi si ɓe inni ko aydan albaqiyatu salihat. Naam. On ɗum won ɗum. Naam. Subhanallah, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allah. Ɗum woni wiyete baqiyatu salihat. Non woni. On faami? Ko ɗum si tawi woni Aisha, sonnaajo Nelaaɗo ma o lanndaama. Naam. Ene ko on ɗum wonno golle Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaki kana nabi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ahyani. Allahu akbar. Kala saa'i maɓɓe. Hay si ɓe seenaade kala ko woni o, Nulaaɗo ɓe jantotono innde Allah. Allahu akbar. Non koye julɓe watta yiili Jaaraama. e ɗum ɗo. Jaaraama. Haray julɓe no yamira, Naam. subbunhinagol ngol, Naam. jannga Qur'aana, Naam. toro Allah, Naam. aljanna, Naam. toro Allah daɗugol yiite. Naam. E ndu lewru ɗo, Inchallah. Jillaali goɗɗo ton. Naam. Ya innaali yo Allah yeɗe aljanna sabu oɗa kaarijo, sabu oɗa kaarijo. Naam. Fewtu Allah, wata waɗu gooto hakkunde ma e Allah. Allah. Si wonaa ɗum, ngal. Jaaraama. Ko ɗum ɗo tampini jamaa o. Few. Ɓe waawataa du'aade. Few. So a waawataa du'aade, haray no hulɓini. Waaw, du'oɗaa ka haala ka wawɗaa kan. Naam. Toroɗaa Allah. Direct Allah, mi torike ma faabola. Naam. Allah yeɗu min aljanna. Naam. Yaafo yumma an e ben an. Naam. Waɗu barke ɓeynguure an. Naam. Ko noon du'ortee. On jaaraama. Allah newnan men suumayeeje buy. Allah sellin men, newnan men no men hoorira. Naam. Allah jaɓan men. Naam. Ko ɗi du'etee. On jaaraama. Wonaa ya a innu hiɗa waɗde ɗon du'a mo annduɗaa hikkaaki ton. Naam. Wonaa noon. On jaaraama. Du'aaji ɗin ko ɗon woni yimɓe, addu'a huwal ibada. Naam. Ko dewal ngal woni du'a on. Naam. Si tawi woni a hoori haa ronki, a alaa, a waawataa du'a. A alaa, a waawataa du'aade. Haray no yurmi haa ronki. On jaaraama. Haray ko yimɓe watta yiili. On jaaraama, Ustaz. Du'a on, du'a wona moƴƴo. On jaaraama, Ustaz. Ɓe janto innde Allah, ɓe jannga Qur'aana. Naam. So a waawataa Qur'aana heɗoɗaa, a heɓay baraaji. Naam. Jantoɗaa Allah saa'i o saa'i. No Aisha anndiniri e Nulaaɗo ni, na ya innu enen e Nulaaɗo wonaa en gootum. Enen e Nulaaɗo wonaa en gootum. Ko Nulaaɗo e men. Ko faalɗen kon ko gootum. Ko faalɗen kon ko gootum. Ko jokkuɗen kon ko gootum. Jokkuɗen ko gootum. Mo reweten on ko gooto. Mo reweten on ko gooto. Ah, ta marsude. Ka Nulaaɗo naata e ɗon ko ɗon faalɗen naata. Pellet, Ustaz. Wonaa en jooɗo innen enen e Nulaaɗo en. Naam. Enen e ɓen ko en gootum. Ni wonaa noon. On jaaraama. Ko ɗum ɗon addira, ko yo ɓe, ko yo ñemmbin ɓe. Naam. Waɗen. Ko woni wonaa en gootum o ka neleede. Ka neleede. Fes. Ko hetti kon fof ko ɗum ɗon ko en gootum. Ɓe ñaamay, ɓe yaray. Naam. A faami, ɓe waaloto, ɓe ɗaanoto, ɓe finay, ɓe rese. Naam. Hay ɓe njuli, hay ɓe njulino. Yo, hay ɓe waɗi njulayaagal. Naam. Fof ɓe waɗi. On jaaraama. Enen kadi ɗum, Ɗum fof ko en jokku. Tawa kono ɓe yamiri noon, ɓe wiiri noon. On jaaraama. Toroɗen Allah. On jaaraama fota. Ko noon julɓe ɓe. Naam. Mi weltani kon Oustaz. O weltanaama, on jarnaama fota. Haray eɗen anndintina musidɓe julɓe wonɓe ɓen ka yaasi, wonɓe ɓen e jentaade, wonɓe Lagine ga. Haray tigi tigi on, kala ɗo faalaaɗo jonneede maaku, yo winndu to oui maa ɗum na'am. Haray o jonnete micro on, so tawi réseau no moƴƴi ka makko, o ƴetta. Wano koto men Balde, en etike yo ɓe maaku, kono réseau on jaɓaali. Haray yo ɓe muñño, maa ɓe ɗannina téléphone maɓɓe on, ɓe huɓɓintina. Ɗum kadi no artira réseau on. Haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, Oustaz en no weltani on, inchallah. Naam, Oustaz. Cheikh Mamadou Julde. Naam. No yewtirɗen yimɓe ni, yimɓe ɓen no wasiya. Al iktharu min as-sadaqa. Naam. Wa muwasatul fuqara wal masakin. Pellet. Fi hadha shahr mubarak. Pellet, Oustaz. Yani hebbingol ittugol sadaka. Naam. Yo taw hara koye suumaye on ɓurata yo moodi. An jogiiɗo jawdi. An mo alaa. Sa jawdi ndi wonaa ƴettugol woofoonde, yaa fusa e taraw. Pellet. Ma sana ɗum. Ɗum ko perdi. Ma suɓa. Ko ɓuri bonde o sorta ɗum gokkuni nayi. Moƴƴa moodi. Miskinaaɓe ɓen ko ɓe yurme. Ko yonugol waasuɓe ɓen e miskinaaɓe ɓen e nder ndu lewru. Naam. Kono woɓɓe no woodi hara ala, hay si woori, fayda alaa hay ko ɗumannora. Allahu akbar. Alaa hay wa alaa ko ñaama nde ñande. Allahu akbar. Ɗum no heewi to e leydi ndi. Pellet ɗum. Ko on to jooma jawle ɗen woni. Ko on to ɗe jawle fof woni, yo ɓe accu. Yo ɓe watta yila. A anndi ko ɗum si tawi woni no hulɓini. Si yewti wattanaali yiili, o jawdi ndin o waɗi ndi ka Allah yiɗi ɗon. Naam. Ndi yahay ka o yiɗa. Naam. Ah, naam, naam, naam. Ndi yahay ka o yiɗa dey. Si o waɗa ndi ka Allah yiɗi ɗon, ndi yahay ka? Ndi yahay ka o yiɗa. Naam, ko non woni. Jaaraama. On faami? Jaaraama. Piiji buy ɗen nande ko waajitoto en. Pellet. Hakkunde si ɗa Allah yeɗiima jawdi ndi, Naam. o darnoto ma. Alhamdulillah. Allah no waawi jaɓude jawdi ndi, ma o ara o jaɓe. Woɓɓe ara wi'a o tigi keppi ƴetta naɓa maroya ma soka wara ton. Naam. A faami? Ɗa ko kanko on ɗon jogino on ɗon wonno e ɗaɓɓude. Hannde ka dañi ɓiɓɓe ma ɓe. Si laaɓa, kala no laaɓira o kadi toon tawoye ton. Ɗum few. Ɗo yimɓe ɓe wakkilo e ndu lewru dey. Moƴƴereeji ɗin, ittugol sadaka on. Wallito miskinaaɓe ɓen, wallito yimɓe Allah ɓen. Naam. Ɓe itta jawle ɗen zakka. Naam. Ɓe jonna ɗe haanuɓe henndaade ɓen, Naam. yimɓe Allah ɓen. Naam. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Mooɓugol yimɓe ɓe anaa yimɓe Allah. Ƴetta yeena okka biliyonji. Hara miskinaaɓe Allah ɓen mogo maayi e leydi ndi. Moƴƴa. Allah faaboy. Amin. Moƴƴa fes. Few. Ko noon kañum kadi, waɗooɓe da'awa ɓen, fi sabilillah, ɓe haanaaka accitireede nii. Pellet. Ɓantooɓe laawol e diina kan. Ɓe wakkili. Anndina majjuɓe ɓen. Baŋŋeeji ɗin fof ɓe kippi udditani yimɓe ɓen fii no ɓe anndira. Ɗum ɗo ɓen haanaaka accitireede nii. Pellet. Ɓe yamira o tigi kañum kadi yamondirgol ko moƴƴi, haɗondira ko añaa. Naam. Ko Allah lanɗo gooto yiɗaa kon, no newori e no haaniri non. Ɗum no haanani julɗen fop. Naam. Laawi moƴƴi ɗi. Naam. Yo tigi reeno denndanangal boneeji ɗin fop e daragol lewru suumaye. On jaaraama. O tuuba, o rutto e Allah. On jaaraama, mi weltanike on. Naam. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amin ya Haray mi weltanike on, Oustaz, maako mon on no laaɓa, hino kelɗi. Haray musiɓɓe ɓen kan no weltani on fota. Ɓe buy e maɓɓe hiɓe ga. Haray tigi tigi on, ɓe fof maɓɓe ɓe weltani on, ɓe windande on o ka laaɓa. Woɓɓe kadi hara hettaaki windugol, hara ɓe occupé, Naam. kono hara ɓe siifude, ɓe jentaade. Haray en fof maɓɓe, ɓe fof maɓɓe hiɓe weltana. Inchallah. Haray tigi tigi on jaaraama, continue, Oustaz. Allah subhanahu wa ta'ala, o daali, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, la'allakum tuflihun." Machallah. Tuubee, ruttoɗon e Allah, onon gomɗinɓe Allah ɓen fow. Naam. Ha? Onon gomɗinɓe Allah ɓen, fii yon maloye. Naam, Oustaz. On faami? Heɓon maloore nde ñande janngo. Naam. Jooni noon, e yimɓe yo ɓe watta yiile ɗum. Jaaraama. E ndu lewru, ɓe hebbilo ko moƴƴi. Naam. Yimɓe ɓen no yamira kañum kadi, lewru ndu, ndu ara ndu tawa hiɗa wonde kulol Allah. Hiɗen wasiya kulol Allah. Toujours en wolante ɗum, hule Allah, hule Allah. Sabu, idh Islam la yatimmu biduni. L'islam wawata timmude ɓaawo kulol Allah. No woni, Oustaz. Bandiyaagal l'islam wawata timmude. No woni. Kulol Allah ngol ko ɗon wonata ziyadatul iman, ko ɗon l'imanu ɓeydoto. Naam. Al imanu yazidu wa yanqus. Naam. No ɓeydo, no uyto. Naam. On faami? Kulol Allah ngol ko ɗum wonata Sabu heewugol moƴƴereeji ɗi. Juulugol ngol, janngol Qur'aana ngol, janto innde Allah, sadaka on, ko ɗum ɗon holli wondema kulol Allah ngol no e on tagaaɗo. Allahu akbar. Ko ɗum ɗon holli. No woni, Ustaz. Lewru suumayee ndu, ko ndu jonnayndu kala julɗo fof haqqille molnaaɗe. Allahu akbar. Ndu yagginay wonkii kin waɗugol piiji ɗi Allah yiɗaa yarlaaki. Allahu akbar. Faami? Ko si o tigi no haari, bewa. So wattani yiili, si suumayee ari ñalorma, fof no hoori. Yaasi on a tawi no deƴƴi ɗo, a sikka, a lanndoto kon ɗum waɗi. Si huntaama, goro gara nde jemma. A nanata fus. An faami? Ɗum ɗo ko hikma moolanaaɗo. No woni. E ko haqqille moolanaaɗo e anndingol lewru ndun ndu yagginay wonkii kin waɗugol piiji ɗi Allah lanɗo gooto yiɗaa. On faami? Yimɓe ɓe watta yiili, ɓe ɓattora Allah. Dewal ngal ɓe acca ko Allah lanɗo gooto on harmini kon e mayru. Ɓe acca qawlu zuur, konnguɗi tooñe. Ko ɗum woni qawlu zuur? Wa huwa kullu kalamin muharramin. Kala haala harmuka ko tooñe. Wowlugol kala ko harmi ko tooñe non. Yo yimɓe watta yiili e ɗum, Seex. Alwaajib, yo ɓe anndu lewru ndu, hindu waɗɗi hoorugol. Ndu farla e hoore meɗen. Siyam shahr Ramadana. E ɗum ɗon ko waajibun ala kulli muslimin mukallafin qadirin. Hino waɗɗi kala julɗo, ellifaaɗo, waawɗo hoorude. Valeur mayru on, makanatu fil islam. Ɗum no towi. Valeur mayru on no mawni kal islam. Ustaz, on yaafoto wano koto Mouhammad Diallo. Haray ɓe maaki, ɓe windi ɗo question ɓe landi. Ɓe inni wo, "Can I send the zakat to Africa via or via of soldier? I give it here in Canada." Haray mi waaway jonnude zakka an on Afrique ga, ka ɓay haray ko Canada ga mi woni, ko ga mi jonnata zakka an on. Hino sella ka mi itta zakka on mi adda mi jonna Afrique ga, haray ko ɗum ɗon mi faami e landal maɓɓe ngal. Naam, haray kadi. Ustaz, naam. En jaaboto ɓe e zakka on. Naam. Ka miskinaaɓe ɓen woni wo, ɓe anndi ko ga miskinaaɓe ɓen ɓuri ɗum. No woni, Ustaz. No haani jonnude ga. Jaaraama. Miskinaaɓe ɓen no heewi tew ga. Naam. Haray si ɓe waɗi ɗum, ko moƴƴere hoore moƴƴere. Moƴƴere hoore moƴƴere. Haray ella o alaa ɗum. No haani. Jaaraama. Ko ɗum jaabiɗen ɓe ka raɓɓuɗugol. Naam. Arjahul aqwal. Jaaraama. An faami? Ka ɓuri wonde raaji ɗon, e konnguɗi ɗin, no sella ka ɓe jonna ga, ko ga miskinaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗde. On jaaraama. Ko ga woni organisation on alaa. On jaaraama. Haray ko non woni. On jaaraama fotaare, mi weltani kon haray kadi koto Mouhammad Aliou. Naam. Wonɓe ɓen Belgique, hiɓe suivude on fota. Hiɓe weltani on, hiɓe jarni on, so ono o men yewta hay fii mooɗon. Haray kadi hiɓe honno ɓay ɓe woni en direct. Si ɓe faala maakude, ɓe winndu to oui ma naam, haray jonnen ɓe antenne on, inchallah. Inchallah. Haray tigi tigi on, on weltanto ɓe moƴƴa, weltanɗon jama on fof, Ustaz. Awa. Jooni, ko ni, Ustaz, ɓe weltanaama. Inchallah. Julɓe ɓen, naam, ɓe weltanaama. Naam. E nde moƴƴere wonde arde ɗo. Naam. Eɗen wiya ɓe, e marhaban bihim. Jaaraama. Bidukhuli shahr Ramadana, bi munasabati Ramadana. Saɗi maɓɓe, e ndu lewru wondu, ndu e barki. Naam. Ndu lewru, e ndu annduɗaa ko tugalal nayaɓal ngal e tugali l'islam ɓen. Naam. Saɗi maɓɓe. Sabu ɓure ɗen no ɗum. Awo, fop haray hino yiɗi heɓude moƴƴere nden e ndu lewru. Naam. Haray fop ko yo wakkilo e heɓa moƴƴere nden e ndu lewru. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallam ɓe maaki, "Man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi." Naam. Mo huntini hoorɗo heɓa yeru baraaji makko ɗin. Uytotaako baraaji, ara uytaaki baraaji, baraaji o yaɗi hay huunde. Allahu akbar. Faami? Moƴƴere hoore moƴƴere. Moƴƴere hoore moƴƴere. Naam. E ndu lewru. Ko yimɓe watta yiile mum. Jaaraama. Hino haani hoorude lewru ndu. Lewru ndun no haani ndu hoorude kala julɗo. Naam. E hellifaaɗo, naam, hattanɗo, ñiiɓuɗo wonɗo nokku gooto mo alaa e vayaasi, naam, mo alaa ella. Naam. No haani hoorude lewru ndun. On jaaraama. Yo yimɓe hebiloy ɗum ɗo. On jaaraama. On jaaraama fof. Sabu hadiise gooto, mo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, e sahaabaaɓe filli. Naam. Hadiise an Sa'id ibn al-Musayyab. Naam. Musayyib an Suleyman. Naam. Qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhiri shahr Ramadan. Allah. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanno men khutba ka dernier suumaye. Naam. Sabbato suumaye. Ka Ka rawnoode sabboto suumaye, Nulaaɗo waɗani men khutuba. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ayyuhan nasu, qad azallakum shahrun azimun, shahrun mubarakun, shahrun fihi laylatun khayrun min alf, man taqarraba fihi bi khislatin min alkhayri, kana kaman adda faridatan fi man siwa." Allahu akbar. Allahu akbar. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Cheikh, wo ɓe weltini sahaabaaɓe ɓen. Naam. Ka mayɗe sabborde suumaye. Naam. Ɓe inni Allah ɗuyniri on moƴƴere heewnde. Naam. Ndu lewru wondundu e barke. Naam. Lewru ndu annduɗaa Laylatul Qadri ko e mayru woni. Naam. Yaani sa heɓi nden ñande moƴƴere, Naam. haray no ɓuri ko heɓuɗaa Naam. lebbi wuluure. Allahu akbar. Allahu lanɗo gooto on yamiri en, farli e meɗen hoorugol naafilooji, Naam. tatawwu. Naam. E ɓattorgol Allah geɓe moƴƴe. E waɗuɗo farilla. Naam. E waktu goo mo wonaa suumaye. Na woni, Ustaz. O tigi heɓay baraaji yeru mum. Naam. Faami. Wa man adda fihi faridatan. Naam. Kaman adda sab'ina farida fima siwa. Allahu akbar. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, mo waɗi farilla on e nder sar Ramadana on. Naam. Haray no fota e waɗɗo farillaaje 70 wona Ramadana. Allahu akbar. Ye. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Allahu. Wa huwa shahru sabr, ko lewru muñal. Naam. Shahru thawabuhul janna. Ko mo waɗi farilla gooto. Mo waɗi farilla gooto. E nder suumaye. Mo tawama farilla gooto e nder suumaye on. Naam. Haray o heɓay baraaji wa tawaaɗo farillaaji 70 ko wona suumaye. Allahu akbar. E musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare welo welo. Ko ɗum ndaare neema, ndaare moƴƴere. Haray tigi tigi on min weltanike on, Ustaz, min jarni on. Jooni noon haray leeru men on hewti ka min wi'ata e on wayno. Naam. Haray noon musidɓe ɓen ɓe weltike fota, Ustaz. O yaafoto ko min woni e taƴude. Ko ni, Naam. E Cheikh. E lewru ndu. Naam. Yuzadu fihi rizqullah. Naam. Ɓeydoto arsike Allah e mayru. Allahu akbar. Allah ɓeyday arsike ma on en. Naam. Waɗa barki e kala ko gollen ko wonɗa e gollude e nder lewru ndu. Allahu. Si tawi a waɗiri no moƴƴiri noon. Allahu akbar. Ko ɗum si Nulaaɗo maaki, "Man fattara fi sa'iman kana maghfiratan li dhunubihi wa itqu raqabatin minan nar." Naam. Mo huntini hooruɗo e nder mayru. Haray eto ɗum ɗo fof hara laawaaki may mum. Naam. Yurmeende Allah nden, kañum e haforanal ngal e dande nde. Kupi seeɗa. Naam. Ara nun ɗum ko yiltoɗon seeɗa. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe maaki. Naam. Lewru ndu. Shahru awwal shahrun. Naam. Lewru ndu annduɗaa, awwaluhu rahma. 10 arano on, naam, ko yurmeende Allah. Allahu akbar. Wa awsatuhu maghfira. Allahu akbar. 10 hakkundeejo on, ko haforanal junuubi. Allahu akbar. Wa akhiruhu itqun minan nar. 10 sakkitoro on ko dandeede yiite. Allahu akbar. Ɗiɗo fof si tawi woni a heɓi yurmeende Allah nde, a heɓi haforanal Allah ngal, Naam. a daɗi yiite, haray alhamdulillah. On jaaraama. Yo Allah yeɗu en ɗum ɗo. Amin, amin. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, naam, "Man khaffafa an mamlukihi, naam, ghafara Allahu lahu wa a'taqahu minan nar." Allah. Golloowo makko on, si o hoytinanii mo ka suumayee ɗo, ma jiyaaɗo makko, ma golloowo makko, o hoytinanii mo golle ɗen ka suumayee, ɗum wonay sabu haforanegol makko junubaaji ɗin. Allah ranɗo goo toon dandoya e mo naatugol yiite. Allahu akbar. Ça veut dire patron jo on si? Patron jo on si tawi woni moƴƴike e golloowo makko on, moƴƴike e golloowo makko on e nder ndu lewru. Hayfinanii mo golle ɗen. Hayfinanii mo golle ɗen. Allahu on. Allahu lanɗo gooto on. Allah. Ɗum waɗay Allah lanɗo sabu Allah naadude mo aljanna. Allahu akbar. O yawtana mo zunubaaji ɗin. Allahu akbar. E ɗum ko neema honno? Yo Allah yimɓe ɓen hebbin moƴƴereeji ɗin e muɗum. Naam. Yo Allah waɗan en ɗum. Allah waɗan en ɗum. Waɗana en ɗum kadi neene men Maymuna, kamɓe kadi ɓe heɓa ɗum, inchallah. Allahu akbar. Woɓɓe ɓen, naam, haaju mum alaa e lewru dari. On faami? Naam. Gollooɓe mum ɓen, haaju mum alaa e maɓɓe. Ye ɗum ko Allah. Senndindiraa ko suumayee ma wanaa, woni ka suumayee ɗo ɓurata tampineede. Allahu akbar. Woɓɓe ɓen haaju mum alaa, ɗum no hulɓini. Ɗum waɗetaake, moƴƴereeji ɗin ko ɗo fen ɗo ɗi wattee. On jaaraama. Ɓe tigi, yo ɓe hulo Allah. On jaaraama. Ɓe ɗaɓɓira Allah haforanal. Naam. Ɓe toro Allah aljanna. Naam. Ɓe toro yo Allah dandu ɓe yiite. Allahu akbar. Haray ko ɗum ɗon, haray yimɓe wattanta yiili. On jaaraama, Ustaz. Sabuna, Nulaaɗo Muhammad sallam ɓe maaki, naam, mo harni hooruɗo e mayru. A faami? Allahu lanɗo gooto yarnoyay mo Ka weendu Nelaaɗo yawmal qiyama. Allahu akbar. Weendu Kawsara. Weendu Kawsara. Yo Allah on yarno en ɗon. Allah yarno en ɗon. Amin, amin. E si ɗa jogii jawdi e bahra, ɗa jogii no waɗira moƴƴere e ndu lewru ne. Pellet ɗum. Moƴƴereeji no udditani ma ne. Pellet ɗum. A heɓay double moƴƴereeji. Kono woɓɓe ɓen, wallahul musta'an. Naam. Jawle ɗen aray ɓe mari ɗe ɗon. Fii korona e janngo. Ɓe mari ɗe ɗon, ɓe zakka ɓe ittata. Yimɓe watta yile ɗum ɗo dey. On jaaraama. Yurme yimɓe Allah ɓen e nder ndu lewru. Haray ko ɗum ɗon o tigi e haani. Naam. Lewru ndun ko sabu. Naam. Sababe. Naam. Haɗay naatugol o tigi yiite. Allahu akbar. Allahu lanɗo gooto on danday mo. Jaaraama. Si tawi woni seeh, hay si ko keefeer. Naam. Jamiatul Islamia Al Madinatul Munawwara. Naam, numéro téléphone mo. Numéro téléphone an on. Naam. Ko 622, Naam. 21, Naam. 11, 98. Naam, on jaaraama. Haray ko ɗum woni e numéro téléphone. Naam. Orange on mi jonnata. Naam, Oustaz. Haray ko ni woniri. Ɗum haray onon kadi. Nane réseau on hari ɗumanike. Naam. Haray ka maako ɗon ɗa wondema mo naati e nder suumaye ɗo, o naati e nder Islam on. Naam. Hara lewru ndun heɓino 15. Naam. Haray tigi tigi on, honno si o hoori 15. Naam. Haray himo yaafana ɗeya feƴƴuɗe. Ɗeya feƴƴuɗe. Ɗeya feƴƴuɗe on. On jaaraama. Ɗen ɗon o nanngitirtaake. On jaaraama, on jaaraama. Haray ko on jaaraama. Albarka, jazakumullahu khairan. Haray naam. Naam. Mi weltanike on. On jaaraama. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray en weltanike oustaz en fota. Haray min jarni on fota. Mi weltanike on. Foti ko winduɓe ɓen, foti ko maakuɓe ɓen, foti ko faalnooɓe maakude tawi newaaki. On fof mooɗon mi weltanike on, min du'anike on, min jarni on. Haray innde nden min hiɗon anndi ko Mouhamadou Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Numéro on ko 664 33 06 56. Haray min weltanike on, min jarni on. Haray kadi neene men Maymuna no takko men ɗo. Ko teddungal e mon. Ɓe maaki, haray hiɓe torani tokara maɓɓe du'a. Haray tigi tigi on miñan maɓɓe no innitiri ɓe. Haray ko teddungal e mon, du'anoɗon boobo on, du'anoɗon neene boobo on, du'anoɗon kadi tokara boobo on. Haray tigi tigi on min yamiri on ɗum ɗon. Haray o weltanaama, on jarnaama. Yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude njoddi. Haray koto Mouhammad Fatako kadi Balde, ɓeeɗo kañum kadi ɓe weltanike on, oustaz, ɓe jarni on. Koto Mouhammad Boubacar kadi Bari, kamɓe kadi ɓe weltanike on, ɓe jarni on. Haray ɓeeɗo fow ko musiɓɓe men wonɓe ka woɗɗi. Haray tigi tigi on ɓe weltanike on, ɓe jarni on fota. Haray hiɗen wi'a ɓe, ɓe jaaraama, ɓe weltanaama. Haray tigi tigi on o weltanaama. Haray jaaja men Fatoumata Ramadan kadi, haray ɓe maaki on jaaraama buy. Haray tigi tigi on ɓe weltanike on. Haray boobo on yo Allahu on wurnu mo, waɗa barke makko. Amin, ya Rabbi. Haray tigi tigi on neene e baaba ne'a mo neydi moƴƴiri, waɗa mo neɗɗo moƴƴo. Haray kono woniri oustaz, haray ɗo waawi en waɗande du'a, inchallah. Naam. En torki Allah, Naam. heɗi ɓen fof yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. En torki Allah yo Allah okkor en no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Yo Allah newnan en ndu lewru no hoori en e jam. Amin. Torki Allah jogiiɓe feere yo Allah newnu no wallitora miskinaaɓe ɓen. Amin. Yo Allah lanɗo gooto moƴƴin fii meɗen. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto yoɓu jooni radio on ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Allah e gollooɓe radio on. Amin, amin. Ga, yo Allah lanɗo gooto yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin. Ɓe journaliste ɓe wonɓe wadde hiɗen waawde yewtude. Amin. Hejjindina e jaram ɓe. Amin, amin. Maymuna yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. O boobo mo ɓe innitira yo Allah wurnu boobo on waɗa barke. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto newnan en hoore lewru ndu. Amin, amin. Okkora en fof no waɗen aduna e laakhara. Amin. Yo Allah okku leydi ndi moƴƴere. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto dandu Amin. yimɓe leydi ndi. Amin. Boneeji ko woni e yiilaade kon. Amin. Yo Allah okkor yimɓe leydi ndi fof moƴƴere. Amin. En torki Allah yo Allah okku en peewal. Amin, amin. Yo Allah yaaforo en sabu annabiijo. Amin. Moƴƴina haajuuji meɗen, yeɗa en jannatu firdaus. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Amin. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Haray jaaja men Maymuna, koto men Boubacar Bari, ɓe wi'i kamɓe kadi ɓe waɗani on ɗo du'a, que Dieu les protège. Haray tigi tigi on ko ɗum ɗo woni ko ɓe maaki kamɓe kadi. Haray on fof moɗo weltanaama, on jarnaama. Yo Allahu on yoɓu en fof ko ɓuri moƴƴude en joddi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.